محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دير إلى جلب الله مسلمين كون مسلمين إسلام endon ha hitande hijra esre naatine ɓaawi har lewre muharram salake safar ragare muɗum ɓurɗum ko kakkilanten fuu derɗiraɓe julɓe allah haala aqida men ko haɓɓete nder ɓernde kanjum nuɗɗingo ko wolwete her ɗemgal ko huwete be terɗe luttuɗe ko annabijo muhammadu sallllahu alayhi wa sallam ɓurnaɗo takle yettini ha ummatore muɗum en beeli en hewtake nde allah mangtinde kuntum hayra ummatin ukhrija linnas ase hayru man ɗo ɓaawo man nder aya man ton noon tuminuna billahi imanaku ɗo wato darro kuje joweego on dullayɗe amma joweegore man on mi yiɗi mi wolwana en haala nuɗɗingo hoddirore ɗo andugo allah on waɗata hunde fuu ko nde ere hayru be sharru fuu andugo noon allah andi hunde waɗi nde waɗan sanjata kanjum on hoddirore taw numa woodi hunde waɗande o luuti do qadarullah noon ka julɗo numata nga yimɓe ka tato ha duya goto kam ɗum enen mumini en en ɗo daari kadi har imanaku man ɗo en daari machine goɓɓe annabo en nulaaɓe kuugal yottata ɗum se dokke allah se mo allah suɓi woɗɓe walo en allah ɗo taniɓe allah ɓe genata ko allah haɗi allah ɗo reeni ɓe walliti ɓe ɗo yeɓre arandere har geɓe tati yeɓre ɗiɗawre bo allah hoddiri nde nuɗɗinta ko luuti en aksu meɗen man ɗo yimɓe ɓe nuɗɗinayi ɗon ɓe numa to goɗɗo maayi majji ɓe nuɗɗinayi wodende allah to allah handuɓe ɓe ɗuɗɓe nder duniyaru ɓe allah handayi man ɗo numa to goɗɗo maayi majji ñoli majji to allah tagi ɓi adama yonkimu ɗo duumoto yonkima mo allah waɗi ɗo hamen ɗo duumoto ma ɗum duumo her bela mumini en natoɓe aljanna malla bo ɗum duumo her yangada heferɓe yeɓre tatabre ɗon ɗo hakkunde ɓen man naaɓe mumini en gonga en naaɓe heferɓe wanguɓe kamɓe on naafiki en allah tindini ɓe ko ɗuuɗi wangiranɓe ɓe kuugal jullamku amma nder ɓernde maɓɓe nuɗɗinayi audu billah to yeɓre arandere nde bolwanten findinten ngam kayre on waaju nafata yo en bolwi haala qadar on en bolwanta hoddirore ɗo woɗɗo feere tamma julɓe allah kam nde ɓe nuɗɗini hoddirore ɗo wala ko ɓe mbaɗata allah darni hunde pat be sababu hunde pat be sababu to ɓi adama waɗay sababu man wallitatake allah on hoddirta hunde pande on ɗo ɗisi ɗum pat dow sababuji kam se mbaɗen deydey ko mbaweten allah senni ɗo hokki en bawɗe ko mbaweten darnugo sababuji mballitoren allah kanko on musabbibu kanko rahman sababu ɗo haɓango hunde fuu kanjum en kaɓanta ɗaɓɓugo aljanna ɗo ta ɗuɗɓe meɗen dawi wari er juulurde nde ngam juulugo jum'aare ko e tefata ɗo tan go allah ko
ko ɗo tare Allah hokkata naatoy go aljanna duumo. ha en goni ɗo ɗum saare duya belɗum her duya ɗo ɗum jamu goɗɗo heɓa jamu o heɓa maral duniyaru o heɓa daraja her duya timmi kanjum on duya. Lahira bo na kanka ɗum hisgo yangada Allah ɗum heɓgo nema Allah kanka on aljanna to kanjum waddi en ha ɗo kanjum on kuugal muminijo derɗe julɓe Allah tum en wolwan ɗo har hami dari ɗo en ɗo bolwa ɗum tum to on siftori yimɓe ɗo daari ha kuje fufu ha wargo juulurde fuu wargo juulurde nde a warata juulurde pat a tawa julɓe Allah artima aɗa sukli tawan a timminayi kamɓe o ɓe sungulla maɓɓe amma ɓe artete safuwol arandewol heewan tum nden a wara an kam ɗiɗaɓol ha tataɓol ha nayaɓol tum ɗo on andata yimɓe ɗo daari her ɗo tan go Allah na e noon yiɗi bo aɗo habda bo ɓe bawɗe ma yo a wiya jotta kam to meeti kam a fuɗɗan safuwol arandewol wattako sam a tawa ɓe fuɗɗi yaderɗawi julɓe Allah komi wolwani on haala qadar ɗo ta ɗum fadda goɗɗo ar huugo sababuji o anda ko woni qadaru kam andugo Allah seniɗo ɗo andi kuje pat kanko waɗata ɗe pat wala mo faddata amma be man fuu o darni o ɗisi sababuji se mbaɗen sababuji ɗo o hokki en haqqiloji hakkilo kanjum ɓi adama woɓɓe bo ɓiɓɓe adama bana en o moyti basiraji mum ɓe andita e wodende maako fuu bam yecci on yeɓre wonde feere nde nuɗɗinayi Allah ɗo heewi kamɓe ɓe numato yimɓe maayi ɗo majjan en luuray enen ɓe maɓɓe fuu ha duya har ngendam ɗo ka nda en nden enen ɗon nuɗɗini wal yawmil akhiri ɗo yuminuna billahi wal yawmil akhiri ɗo ɗum enen en ɗon nuɗɗini to goɗɗo ɗo maayi ɗo o majjay nde Allah tagi goɗɗo pat yonki maako ka re'ata go saare wiyetende barzahu nder gaybu ɗum woni ɗum yiyatako ɗum nanatako se ko annabijo tindini en kanjum on gaybu to goɗɗo maayi o uwama ɗo o hoti ha saare wiyetende barzahu hendode hakkude duya be lahira ko on lahira ɗo ɓaawo ummugal ɗo saare yangada ko saare nema kanjum on aljanna ko yangada Allah en pat en ɗo nuɗɗini ɗum ha nuɗɗingo maɗɗo en ɗo daari wala mo foti nder men ɗo wiya imanakum fotan be imanu jibrila wane mum numatama o andi fakkat malaikajo ko ɓuran mo imanaku fakkat imanaku men ɗo daari nuɗɗingo ɓaawo mayde ɗo o saare wiyete barzahu to ton goneten hiddo ko Allah hiito ummugal waɗoyan to ɗo muminen on ɗum nuɗɗini noon balɗe ɓi adama bo ko ummoy bal tagdi fuu balɗe mum Allah ɗo heeri be hoddirore go oɗo andi yake kaza balɗe hunde man timman eggan ha duya ɗo hoota ha barzahu woodi hiiteteɓe ɗum ɓe geɓe ɗiɗi enen ɓe ginni ɗo bo ha to en andiri ɗum ha annabijo mo o neli annabijo muhammadu sallllahu alayhi wa sallam kanjum on woni noɗɗingo en ɗo tabitin fakkat to goɗɗo maayi ɗo majjayi to yande goɗɗo maayi ɓe iri ɗum ɗo diga yaake man yonki ma ko wurtake ha duya amma hidde yimɓe dilla ɗo yonki go lorto na irimki duya go yimɓe ɗon dilla irɓe mo go oɗo maata malaika en ɗo ngara ya Allah malaika en waran ɓe ƴama mo to defnitaɗo ba enen ɓe ginnigo ɓe ɗo ngara ɓe ƴema aran ko ɓe ƴamata mo ni haala tawhidi maako go noy to a ekkitayno ndi ha duya a faalayno aɗum nana non a faalay diina ma en ɗon dilla laaren no yimɓe jawrata to en iri mayɗo meɗen ɓe ɗon dilla yaake man bo ɓeya bo ɗon jawɗa wara ha ƴemamo diina maako
to wonanaka ɗo habrire mako ɗo lorta yonki lortago habrire go ɓiɗɗa mo ha ɗum salora wala ko ɓiɗɗata ba majum yo en ɗon nuɗɗini ɗum waɗan goɗɗo wato mo wonanaka mo anda Allah malaika en jo ɓe ngara ɓe ƴama mo ko ɓe artata ƴamgo mo woni haala Allah to goɗɗo no andiri Allah ƴamɗe man ɗo har yaasi man noyi to goɗɗo ƴamama ɗo feewi hendu ɗo wifa ɗum ma to ƴamama noyi heftorta sakko nder habrire ferel mum mo on jawma yimɓe na ɗum yimɓe ma ɗum malaika e noon to ɓe Allah sini ɗo wakkili ɓe geddata Allah ɓe ɗo huwa ko Allah umri ɓe on andi woodi ko wiyete saare ɓillinde ɓaawo ngendam duya ɗo wiyete barzakh mo Allah fondi kanjum on fondugo Allah fondu en o heɓa o jawabu boɗɗo o maɓɓitane dammuɗe aljanna oɗo nana belenga nder habrire maako go ɓuri duya ko woni ɓuri duya laarele derɗiraɓe am laarele yande ɓi adama jippoto her duniyaru yande o dañete ɓinguel ne yande dañete ɗo ngel ka ngel yiɗa hendu duya ɗo to ngel wurti reedu daada ɗo ngel tamma reedu daada ɗo ɓuri fofturu ngel ngerta wooka ko moyjo bo jawata lornego ha reedu daada mum fakkat andi duya ɓuri feesago ɓuri welgo dinta reedu daada amma yande ngel jippaɗo ngel jippina duya ɗo ngel wooka ngel ngerta surah to wato saare lahira nde fuɗɗi ha barzahugo deydey ɗon go o maɓɓitane belenga aljanna kanjum on saare nema oɗo nana belɗum ɓuranimo ha ngendam duyago pew mo ɗo tan no Allah fonda handa mayiri be kalimawol la ilaha illallah muhammadun rasulullah o nani belɗum diga nden o yangitatake kanko kam oɗo nana belɗum en anda yake man no wayi ɗum hunde wirnide duuɓi ɗuɗɗi yimɓeji men maayi diga annabo en ha waddugo hande ɓeɗon nder barzakhu kamɓe ɗo ɓeɗon nder belenga ɓe ɗowtani Allah belenga man en fotay hoddirgo no wayi e noyi yimɓe ƴaggiɓe ɓe ɗowtana Allah turti wi ka en woni wayne en kada en andi jeyaɓe Allah ɗo luuri woɓɓe feere en mbiyon geɓe ɗiɗi ɓe mumini en salihi en ɓe bo wawe nuɗɗina Allah samna e maayi to ɓe ɗon jara bone diga yake man habrire go ɓilla ɓe foftata ɓe nanata fofturu ko no foti fuu ha darngal daro en ɓe hakkilo bo en ɗo tokka nana ɗum bo to en ɗaɓɓitayno en kisra en mbaɗay sababuji goo en wi Allah on hoddiri en anda ko woni hoddirore nden kam hoddirore ka andugo Allah hunde o fondine nde waɗan kanko waɗata nde ɗum wiyete hoddirore to goɗɗo ɗo dunni hoore mum o faalay o yeebi hoore maako yaadirɗaaɓe julɓe Allah yimɓe ɓe nuɗɗinayi ɗo kamɓe ɓe nuɓan to goɗɗo maayi yonki wurtiɗo haala man salayi ngendam feere fuɗɗiti ngendam foore fuɗɗiti ha saare wonde feere nande duya ngendam man ende man barzakh hakkunde duya be saare lahira nde yangada duumoto ko nema duumoto her muɗum aljanna ko jahannama yawderɗiraɓe julɓe Allah ta goɗɗo tuuga dow nuɗɗingo hoddirore ɗo wiya Allah waɗanno noon no hoddiri Allah darnanimo sababu hokkimo hakkilo sendidirimo be kuje goɗɗe feere wona hakkilo Allah sino taggi goɗɗe feere e kulni ɗum nder bawɗe Allah nden en nanata saare barzakhu ɗo ko nde worri sam hilko annabijo yeccino en tan annabijo yecci en haala man masine o yecci en ha dabbaji fuu goɗɗi ɗon nana ko woni nder habride man amma en nanata en ɓuran ɗi hakkilo bo en nanata dabbaji ko woni dabbaji ɗo kuje ɗe wala hakkilo ɗe nana ko woni nder gabrije ɗo wato ko no yimɓe man worri nde en nanata enen annabi jon yecci en tinano en wawata wiigo woodi ko foti nango ɗum waɗata ko
nga en gasi en tawi goɗɗo man en tawan mo ɗum yi'e tan en yiyata en nanata yo nulaaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ko o yecci en ɗo en nuɗɗina dow man en kaaɗa ɗon ɗon en kaaɗa ɗon ɗon en anndi allah seniiɗo bawɗo baɗowo o neli nulaaɗo maako wanginani en diina no imanaku wayi nder imanaku ɗo nuɗɗingo hoddirore ha hoddirore ɗo to goɗɗo hakkilay o wiya allah on hoddiri waɗata banni allah on hoddiri o annda ko wiyete hoddi anndugo allah hunde man waɗi programme mare kayum on waɗi kayum on waɗata nde bo ɗum woni hoddirore wala goɗɗum feere nden waɗani en hakkilo derɗiraɓe julɓe allah na woodi nder men yiɓɓe feere allah ñawnata ɗum ɓorto hakkilo muɗum bana en wiya goɗɗo yinnama feere feere ɓe goɗɗo kowoni terɗe gonɗe ha men patɗo ha maako amma o famrata be meɗen amma en be hakkilo ɗo en andita allah seni ɗum waɗi kaza yaake kaza man timminan kaza ni ɗum warata ɗum balɗe ɗum kanjum qadar kanjum woni hoddirore ma ɗuɗɓe men nuɗɗinayi noon ɗuɗɓe men ɓe lattay julɓe goo ɓe lattay julɓe goo to hunde waɗi ɓe lencita ɗum kaza on waɗi hunde man waɗi kaza on waɗi hunde man waɗi aa kaza man ɗo allah on waɗi ɗum allah on waɗi ɗum o waɗi kaza ni o warata ɗum o waɗi ɗum ɗon hoddirore yaderɗiraɓe julɓe allah sababuji ɗi allah ɗisani en ɗo sey en kuwaɗi bannoy o wanginani en diina ɗatal annabijo maako muhammadu sallllahu alayhi wa sallam mawɗi mawɗi nder kuujet ko kuweten mawɗi machine julɗo allah yeɓatako ɗum imanako ɗo ko sendirta be majum sam fanna hakkilo mako ɗo ha maako o jaɓata to ɗum sotti ha maako ni diina mako wonni imanako ɗo ɗum noɗɗingo gonɗina kaza goo man en bolwiti allah ɗon o gooto bawɗo baɗo bamako wala deweteɗo se kanko kanjum kalima la ilaha illallah to goɗɗo seedi be man ko lahza gotel ni dinan wonni ɓe o neli ɗo ɗum nulaɓe maako ɓurduɗo maɓɓe ragarejo man muhammadu sallllahu alayhi wa sallama ngam inde maako non tokkay ko o wi welay na ɗum diina ko o waddi ɗo woni diina anda ko o waddi kanjum woni wiyete o nelaɗo allah ɓurnaɗo takle muhammadu sallllahu alayhi wa sallam waddani en no en ɓadoro allah ɓadugo allah ɗo kanjum on dewal en mbawata be dabare men en hefta no en ɓadoro allah no watta ko yimɓe ɓe tokkaymo ɗo ɓe ɗon ndewa kuujeji goɗɗi feere ɓe mbiya ɗo ɓadoro allah ko kanji man on hisnata ɓe kanjum on noon rewgol lawru muhammadu tawino yimɓe ɗo rewa labbi o haɗi ɓe o yecci ɓe wala dewete sey mo tagi en ngaba wala mo tagi en ka gooto ɗum allah no o rewrete bo o yecci en ni allah rewrete to en woofi noon ɗo ni na dewal ɗo kan ɗum waɗa haala mere mawɗum nder ko en rewrata allah ɓaawo imanako meɗen ɗo juulugo juule man no ɗe ɗuuɗiri fu ɗe joyɗo on woni farilla doole se en juula woni juura nde jum'are sanji ɗum ɗo noyi sanji ɗum yande jum'are ha wuro o juulurde jum'are na juulatake juura ɗum jum'are juulete to na noon bo ɗum juulete goo kayre arti jippago ha annabijo asiri magriba esayi subaha julɗo allah pat ɗo reeni ɗo no watte wakkati man latta bo tilim ɗum ɗo se o andana ɗum juulirte o anda to senayi juulata to suuraki juulata yimɓe ɗo yeeɓi kuujeji senwe pe suurungal paalta e mbaɗa non ɗo to goɗɗo ɗo waɗa no waɗi non ɗo heɓata mbar jaari man juule joyi ɗo kala julɗo allah pat juulan mo ƴooni on ngari jum'are haɗa ɗo allah en ɗo janga suratul jumua nam ilmaliki deydey jawmirawo nde noddi muminen ɗo kanjum faami on ngari jum'are ɗo
Allah ƴonino on to jum'are wari ɗo on gara on gari to ladan seetini wakkati pat on noto on gara boɗɗum nonnoon to goɗɗo ummani julde ɗo se nanga nonnoon wala ko annabijo holla en ha juulugo ɗo o juula dow mimbar banni na nanga rukuwa sujida holli ɓe o wi juule bo ni bami juulirta na ɗum waño se ekkita banno o wiɗo waɗa ba o wiɗo kanjum on julde kanjum ɓurdi fuu ɓaawo tawhidi go nam e suumago lewru ramadan en ɗo suuma faɓɓayɗo en suumi asura ɗuɗɓe men ɗo suuma ñalɗe tati ha lewru ɗuɗɓe men ɗo suuma altine wiya alhamisa mere na ɓe nani on ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe giyaymo ɓe giya giiɗumo ɓe gima ko waɗi ɓe teddinta mallu en ɗo ɓe teddinta mallumen gam diina maɓɓe na mallum ɓe mari haaje teddingo gam diina maɓɓe ɓe heɓi nango ndano diina wayi ko woni teddungal hormugo ɓi adama ko gam ɓi adama pat hormete ɗum bo a tawan mo holli ɓe diina maɓɓe e ɓurata yidgo ɗum teddingo ɗum gam Allah yo suuma e ɗo ramadan ko lewru ndu wi en wattitiri en wi en suuman be ramadan wattako lewru suuma e julɗo Allah pat ha o woni pat hirna e fuuna pat o andi nde suumete to ɓe mbi lewru dari ɗo wala jaranɗo to julde wali ɗo yande julde wala suumanɗo gam Allah e zakka zakka ɗo ɗum wurtingo jus'u petel ni nder jawdi muɗum hokka bo ɓe Allah seniɗo holli hokketeɓe sahugo yimɓe boɗɗum hokkugo yimɓe boɗɗum amma Allah seefi ɓe jeetato geɓe mban ɗo julɓe Allah pat andi ɗum marɓe kam ɓe wala fu bo ɗo reeni ɓe dokkan ɗum tema wala mo anda haala zakka ɗume jakkete jawdi kasari on jakkete nayi kanjum en ɓurdi margo ha ngawdere ɗo ha ƴolde men ɗo yimɓeji ɗo mari nayi ujunejje jotta e to zakka maji ƴame hoore mum goɗɗo woodi nayi ujunere goɗɗo ujune sappo ujune nogas to goɗɗo man zakkata ɗo faalay diina maako kadi ta jaɓu noon Allah on hokkima woodi ɓe wala aɗo waɗa zakka malla a sufta zakka man a hokka sobira e ma malla bo a hokka yimɓe ma hay teddine aa na juulata ha goɗɗo teddine a suumata ha goɗɗo teddine nonnoon zakka bo demiterle ceede ko jakkete fuu derɗe awi julɓe Allah wala dulluɗum julɗo Allah pat andi amma war laaru no o hurata ɗum le war laaru no o hurata ɗum le kanko on ɓuri andugo yaake maako naam ayi tawhidi to woɗay kuuɗe luttuɗe fuu woɗay to julde wala kuuɗe goɗɗe fuu jaɓatake to suuma e wala a yeebi hoorema Allah jaɓantama a timminay dangarange islam zakka hijjore nder ƴaawi julde Allah hijjore ɗo kanjum ragare ko a timminirta wato an o aɗo huwa kuuɗe islam joyi fuu a timmini ɗuɗɓe masine alhaji en war laaru no yimɓe hijjirta an ɓe hoore ma ɓuri andugo ego ha ho a jammore alaji a masa laamu man noddo alaji alhaji nonnoon ni wato ha no a hijjirta ɗo haɓu andu ɗum diga aya ha hijju nonnoon a haɓa a anda ɗum no hijjirte ko waɗete ha babal kaja ko woni farilla ɗo to a acci hunde man wala yadere ɗaɓi julɓe Allah ɗoɗo ɗo a liman hijjuɓe be waɗɓe anniya hijjan ɗuɗɓe nder juulurde nde be tanamare fof en tokki tan ya derɗiyaɓe julɓe Allah yaafe en tokki tan dow ko mbiyeten inchallah bisimillahi rahmani rahim ɗe julɓe Allah pat waɗata ha ɓe goni fuu yo ko waɗi ɓe mbaɗata ɗum goo koye waɗi ɓe waɗata ɗum bo gam dalila imanaku en mbino goo
imanaku ɓe ɗon nuɗɗini kuuje birniɗe ɗe annabijo muhammadu yettini daga allah yowa ko yettini daga allah ɗo ɓe ɗon nuɗɗini kanjum waɗi ɓe juulata ɓe suumata ɓe zakkata ɓe hijjata ɗo nuɗɗingogo allah mantiri ɓe ɓe ɗon nuɗɗini birni ɗum man ɗo hato ɓe keɓi ɗum ha nulaɗo allah mawɗum man nuɗɗingo allah ɓe ɗo andi allah ɗon kanko feere maako kanko tan deweteɗo mayata o re'ata o bawɗo hunde fof kanko on allah annabijo muhammadu yecci ɓe deweteɗo wala bo se kanko dewal bo annabijo muhammadu holli ɓe nder nonde dewal man o en limti gotel gotel ɗo juulugo suumugo zakkugo no ɗum warete ɗo pat ha annabijo ɗum heɓra julɗo allah mo nuɗɗinayi annabijo waɗi miraj waɗi isra no nuɗɗinayi annabijo yiyama dow asama o julɗo on no nuɗɗinayi to o sekini imanako mako wonni annabijo waɗi isra diga makka ha baytul muqaddasi to o nuɗɗinayni imanako voɗay kuje gaybu ɗo dole muminijo allah ɗon nuɗɗini ɗum jogi ɗum nder ɓernde mum kanjum woni joni yimɓe tato go to goɗɗo wan ɗo seka ɗum ni o nafikijo tan oɗo huwa kuuɗe banguɗe amma na ɗum julɗo sosai yo ya derƴaɓe julɓe allah yo imanaku ɗo ka pat ɗum hunde wirnide hakkunde ma be rahmanu yimɓe yiyata nuɗɗingo allah ɗo wala mo andi ɗum se hakkunde ma be mo tagima nuɗɗingo muhammadu ɗo ko waddi ɗo ɗum diina ɗum gonga ɗo se hakkunde ma be allah nuɗɗingo woodi ummatore wonde feere na yimɓe inde maɓɓe malaika en wonorde maɓɓe asama ɓe yeddata allah jeyaɓe allah malaika en ɗo se hakkunde maɓɓe allah jaɓgo ɗum tabbitina ɗo se julɗo jaɓata ɗum tabbitina malaika en ɓe allah wakkili kuuɗeji goɗɗi feere feere ha o yonki takle asrail ɗo ka pat ha to en heɓri ɗum ha muhammadu nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam nuɗɗingo bolle allah allah ɗo wolwa bolle mum kanjum dokaji maako kiitaji maako ragare bolle maako ɓurɗum tilmugo wala ba majum nasi bolle pat alqur'anire teddunde nde ko woni ha ton ɗo umroji allah mbaɗe ni ta mbaɗe ni rente waɗugo ni ɗum torran on ta waɗe ni woɓɓe feere mi haɗino ɗum waɗi ni nda ko mi waɗi ɗum ta ɗum yena on ɗon alqur'ani wala goɗɗum feere qur'anu jippiri ɓe bolle arawre annabijo muhammadu arabjo allah nelinimo be arabre qur'anan arabiyan dokaji mare on mi yeccima ɗo mbaɗe ni ƴona yimɓeji fufufufu umra ɓe haɗa ɓe ƴona ɓe fufufufu umra ɓe haɗa ɓe yecca ɓe nda ko woɓɓe feere waɗino ƴaggare nda ko mi waɗi ɗum ta waɗe irin man ɗum yenan on masibo ɗon dokaji alqur'ani laare qur'an no foti le derɗiraɓe julɓe allah nde fuu maare wala allah noddi yimɓe feere mi wi on keferɓe ɗo ya ayuha alladina kafaru nde woore nder qur'an nde woore asi ene on o volwanta woɓɓe kaw tabbalanay ko sum qur'anu nde foti ɗo nde ɗuuɗi ya ayuha alladina kafaru kam babal gotel tan ase yotte volanay ko ma ƴowna goɗɗo volanamo fuu ɗum tilmingo mo on to allah noddi en en fuu wi en ta en mbaɗa kaza en ɗo doogi waɗa bo no en suusiri ni ta waɗe kaza en ɗo waɗa en ɗo waɗa woɓɓe men ɗo waɗa na en patta ɓerne woɓɓe men ɗo waɗa allah haɗi kaza ɗo mi haɗi ta waɗe woɓɓe meɗen ɗo waɗa no ɓe suusiri ni ɓe anda allah go bawɗo waɗan ɓe ko yiɗi fuu waɗe ni kaza ɓe mbaɗata nan kulni ɗum woɓɓe feere mi wino ɗum waɗa kaza sali nda ko mi waɗi ɓe hultorede ta waɗa on ta yena on ko yenino ɓe to ni qur'an wayi
ɗum bolle Allah en ɗon nuɗɗini ɗum bolle Allah nan bolle Muhammadu ha holla en ka yeefa mujiza maako ko Allah teddinirimo be alqur'an wala bana man par ko Allah teddiniri annabijo Muhammad fa wala ba alqur'an ɗo holla en fuu men ko enen haragare jamanu en andi Muhammadu hunde windande o jangata annabijo Muhammadu goɗɗo windi hunde o wawata jangugo Allah waɗanaymo ɗum o ekkitay hunde windande o jangata o winda bo goɗɗo janga o windata nden Allah holli mo windata jangata go on waddi ko yimɓe jango e windoɓe duya pat tampi ha watta irin majum irnaɓe bo wadde irin majum ha holla on teddungal annabijo Muhammadu ko Allah teddiniri ɗum be bolle mum to dokaji Allah ɗo yebugo man ɗo saka yimɓe ɓe masine jotta bana mi wi jawmirawo seniɗo yoni on gara julurde on notiɗo na weli iza nudiya lissalati min yawmi ljum'ati fas'aw ila zicrillah on ɗo janga surol ilmalihi on ɗum nana ɓe tafsira toni seetinanama jum'are seetinago ɗiɗaɓe kam ko a huwata pat acca jahe ila zicrillah ɗum julde jum'are on zicrillah ɗo jotta on wari ɗo nabbeli ko moye andi Allah on nooti noote ayaje padle ha Allah ƴoni on huwa ɗo on haɓa on huwa ayaje pat e Allah seni ɗo haɗi ɗo bo dayetata on huwa nonnoon tammoto kam bana on wari ɗo nonnoon luttuɗe fuu taw tammanta on fakat on wari jum'are ɗo kuuje ko Allah ƴowni on mbaɗa pat boɗɗum pat on ɗo waɗa kala ɗum bo pat on ɗo lunciti teto ni hande tetori on ɗon bo on waɗa istihfar ɗo bo Allah umri on to tetori on on tubana Allah on lorana Allah man on jaɓata tuubu taw on dooga ko dow jawmirawo seniɗo wayi torra man waran qur'an ɗo wangini ha man yo qur'anu ɗo ɗum bolle Allah en ɗo nuɗɗini ɗum bolle Allah dokaji Allah on bo mana waɗe kaza ta waɗe kaza waɗe kaza ta waɗe kaza ɓe ɗuɓɓe wi kay kayen ko waɗa jeemu miɗa wigo ɗum ɓe on pa on andi jawmirawo waɗi je Allah to goɗɗo tokki ko Allah sini ɗo wiɗo fakkat o nanan belɗum duya be lahira fuu na goto de yimɓe pat Allah teddinan mo duya be lahira fuu salori yimɓe ɗuɗɓe kadi ayi nuɗɗingo Allah nuɗɗingo malaika en Allah nuɗɗingo bolle Allah fakkat a nuɗɗini kanjum waddima julurde ɗo yowwa ko en fuɗɗi wolirgo ɗo nuɗɗingo fakkat ɓaawo mayde ɗo ummugal ɗon wala mo luuri yimɓe ɓe pat goɗɗo mayata kam wala mo woodi mo mayata pat ɓe ɗo nuɗɗini mayan ngam ko waɗi ɗo ɓe ɗo yiya yimɓe an ɗo maya ɗuuɗi masine ɗum gonga mayugo ɗo julɗo Allah ka andi to o maayi yonki mako man ma jayi o hooti saare wonde feere indemare darul barzakh o eggi ha duya go o hooti babal feere hakkude duya be lahira ni nuɗɗini ɗo muminijo jogiri ɗum mo lattay muminijo bo o wiya o majji na majjina in hiya illa hayatuna dunia namutu wa nahya ni ɓe mbiyata qur'an zahiri qur'an yader yaɓe julɗo Allah ko woni noon ɗo ngaba wala ha yimɓe pat mayan mo nuɗɗini Allah be mo nuɗɗini ɗo fu ɗo andi mayde ka waɗan nuɗɗinɗo Allah andi ɓaawo mayde ɗo kiita ɗon kiita Allah ɗon saare ha o woni hidde ko ƴummita ɗo bo indemare darul barzakh babal man ɗo bo babal ha to hakkilay goɗɗo feere ɗum ɓiɗɗa ɗum ni ha dargal daro o ɗon nder yangada ha barzakh man ɗo en kakkilanayi ɗum ɗo ɗum tampinan imanakumen man ɗum welay boɗɗum wato lattay tilim ɗum bana wato tilmuɓe mumini en walo en Allah jotta yimɓe ɗo sendidiri walo en ɗo ɗume e numata walo en ka tokkiɓe ko Allah wi tum ɓeɗo daayi ko Allah haɗi tum kankon walojo jotta walo en peto e ɗo faaki nder julurde ɗo
ko waɗi wi peetoy yo tawi mawɓe ba sahabo en goo tawon tamma walo en ka jinsi feere kamɓe wondaɓe haa to aa ɗuuɗɓe ɗon nder julurde ɗo taniɓe Allah ɓe lutata Allah ha umroje Allah be kaale Allah ɗum walo en Allah kamɓe Allah manti ɓe to ɓe wari maayugo malaika en seyna ɓe yubashiruhum ɓe seynira e ɓe aljanna ɓe heɓa to kamɓe kam to ɓe wurtan duniya ɗo ɓe nanata kulni ɗum sam ala inna awliya Allah la khawfun alayhim kamɓe wato ɓe to ɓe ɗo maaya ɗo ba ɓe fofta mi waɗanima misalu ba to ɓinguel ɗo wurta reedu dada on wara duya ɓinguel ka hultora hendu duya ɗo wooka amma to o dañama ɗo tawa ase ha ɗo ɓuran reedu dada ɗo fofturu be ko ɗumejum yo noon jeyaɓe Allah salihi en to ɓe gurti duniyaru ndu ɓe nasti darul barzakh ɗo ɓe ɗon nder wato seyo ɓe nanata ko ɗume mettuɗum ha dargal waɗa yaake dargal waɗi bo kamɓe kam se ummugo nata aljanna tan komi yeccima ɗo wala en ɗon ɗuɗɓe nder meɗen ɗo mi fiyata wayne be wayne fakat ɗon huloɓe Allah ɗon nder men wayne o lutata Allah waɗata ko taw fiyata o malaikajo woodi yaake tetirta mo amma o jaɓata no o waɗi pat o haɓan o waɗa ko Allah umri no o waɗi pat o dayan ko Allah haɗi ɓeɗo heewi nder men ɗo jota a sendiray walojo kam ɗo taniɗo Allah ha ko Allah seniɗo wi de fodde bawɗe ma ko walojo amma mi wima petel ɗo ɓuranɓe mo ɗon yeeso ngam ɗo hakkilo yimɓe ɓe wiya woodi yimɓe feere ɓe tamma jinsi feere ɓaka walo en bo na walo en aa nder juulurde ɗo ni nder ummatore pat banni ɗo ni walo en Allah amma ɓurdodirɓe moye foti wiigo fotan be wayne mi hollima misalu ha ɗo tare Allah ha ɗo tan go Allah ɗo julde suba goɗɗo man arti warugo juulurde julde wato jumaare o arti warugo asiri o artete warugo an bo aɗa sukli a heɓata on garda ko o wato hande a arta mo an bo wattako so ngulla duya ɗon fasima ɗo on a andata se yimɓe ɗo taari oɗo hakkilani lahira mako ɗo machine kanjum on walangal man ɗo jota on pat on wari jum'are ɗo e feere na heɓe warugo ha jota ɓe juula ha yaasi ɓeɗo sukli to a wurti yaasi ɗo ni a tawan woɓe feere siwa wargo siwa maɓɓugo boutique mum to filowo malla bo o heɓa darde hoore malla nder hutba o warata ayyay Allah sini ɗo yeɗima nder kanda muɗum go a wari ɓoymana wargo goɗɗum Allah on yidima waddima ɗo jooɗi waɗa salatu maɗa waɗa zicri ko woni zicri subhanallah wa bihamdi la ilaha illallah mangtugo jawmirawo waɗgo salatu do annabijo muhammadu sallllahu alayhi wa sallam kanjum waddima aɗo waɗa aɗo ɗowtani Allah yaadiriɗaɓe julɓe Allah mi fuɗɗiri wiigo goɗɗo andita haala hoddirore ɗo ha no imanu man ɗo ha arkanul iman sit en wolwi ɗo ɗum muhimmu machine ko woni muhimmu ɗo o anda Allah waɗi hoddirore ɗo ko woni hoddirore Allah waɗi hunde nder andal mum kayum waɗata ɗum sanjata ɗon noɗɗingo hoddirore bana ngendam goɗɗo to yaake man timmi ɗo no waɗi fa o mayan Allah hoddiri hay kaja o mayata Allah on bo hoddiri mayde maako ɗo wiyete qadar ko nandi banno amma to goɗɗo hakkilay o wiya bila nde hoddirore ka ko waɗi kankana o jooɗano noon yo kankon dujjaɗo go ya derɗiraɓe julɓe Allah nuɗɗingo Allah e malaika en mum e nulaɓe maako e bolle maako kanjum kutubi en nuɗɗingo ñalomare dargal waran ɗuɗɓe meɗen ɓe lattaki julɓe ɓe tammata goɗɗo man maayi o ñoli haala man saali nde Allah tagi yonki pat yonki man ki duuman yonki kam ki duuman ma ki duuma ha nema Allah ma ki duuma ha yangada Allah haala yonki majji ka majjata Allah tagi ma fondima a muminijo Allah yettu Allah ɗo nema Allah yettugo Allah ɗo ɗum dewal ha maɗa to a wi kalimol alhamdulillah aɗo forñitangol subhanallah aɗo mangta jawmirawo
a seedata dow man, a anda yonki ma ɗo duuman, haɓuna yonki ma ɗo duumira ha ko Allah seniɗo siryani mumini en, aɗon nder goto nder maɓɓe. To goɗɗo maayi ɗo woodi saare ɗon wiyete barzahu, en pat en ɗon nuɗɗini ɗum yenande ɗo, en yaha en iramo, en ɗo suni kanko to muminijo ɗo ɗo seyi, malaika en maɓɓitana mo nema aljanna ɗo fiya mo, ɓe ngara ɓe seyna mo. ene en ɗo suni o maayi, kanko bo o ɗiya o yetti ha nema ka o meeɗay ba maka, o seedata be banni ha yande ummugal. en ɗon nuɗɗini banni ɗo, amma ɗuɗɓe nder men ɓe Allah tagi ɗum bana meɗen, ɓe yeeɗi ngendam duniyaru ɓe nuɗɗinayno sam. kamɓe to goɗɗo maayi ɗo, to goɗɗo maayi ɗo wenuma goɗɗo on majji, o majjata, yonki kam majjata sam, yonki tagaki ki majjata, kanki ɗo ki duumoyi ha abada, ki duuma nder nema ko ki duuma nder yangada. Allah waɗe nder nema. ya derɗiyaɓe julɓe Allah, ko goɗɗo haɓanta ha ngendam mum pat, haɓa andugo diina mum. ko woni diina bo tawhid, tawhid bo ko woni ɗum andugo Allah goto be nuɗɗingo nder ɓernde muɗum no jogiri ɗum, kanjum aqida. wala mo hokkatama sey Allah, wala mo haɗata sey Allah. to ni a tammi nder tagle Allah, woodi dokkowoma a hawtani Allah. dokkowoma ɗume ko o wawata, na woodi ko Allah wawni goɗɗo hokke, goɗɗo hokkete suleyre, Allah wawnima kanjum kam. naam, o hokkete limsel, o hokkete ñamduɗo, Allah wawnima, amma o hokke imanaku, aɗo nuɗɗini, o jeyaɗo Allah masine, a yaha toramo o ta'anama aljanna seeɗa, na wattako. ɗo kana ko a be hakkilo andi waɗata ko, Allah on mari aljanna mum, o ɓeddanama imanaku. to a wi goɗɗo war ha en nuɗɗina kam, war en bolwa haala Allah seniɗo e haala annabijo Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam tokkoɗen, ɗo on war nuɗɗinen. to ni goɗɗo man on ɗon bolwa haala Allah, haala annabijo Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam, ɗo ɗatal laamgal on tokkake, on woni on ɗo ɓedda imanaku moɗon. ɓeddugo imanaku ɗo derɗiyaɓe julɓe Allah, waɗugo dewal. dewal bo ha toye andete, ha ɓurnaɗo takle, o daayi, na daaygo mako ha Madina de, ha barjahu woni jotta. saare ɗiɗawre na nde duya, oɗo ha barjahu jonta. Muhammadu ɗo be annabo en artunoɓe, naam, nden salihi en mayɓe, ko kenya ha meɗen salihi en mayɓe ɓe daayi, ɓe ɗon ha saare barjahu. barjahu ɗo saare wonde feere ɓaawo ngendam meɗen nde duya. to goɗɗo maayi ɗo ha o numana haala duya kam sali, wala haaje makko be duya. to o muminijo bo oɗo nana belenga ha ton o nanata bone, to na o muminijo bo o naati bone ɗe fewata ha ummugal waɗa. auzu billah. en ɗo ira ɓi adama, en ɗo suni, en ɗo sankita be jawal. malaika en ɗo ngara be jawal, ko ɓe ngarata ɓe ema mo, annabijo on yecci en, en pota andugo. oɗo mata teppe men, en ɗo dilla, oɗo mata idande, malaika en ɗo ngara ha ɓe ƴamamo mo on jawma, ko mo andinima mo. naam, an kanko waddinoma duya. to a andano nen a waɗa haha, a wembi. to ɓi adama diga ha saare nde en goni ɗo on ɗaɓɓitata no andirta Allah. na woodi hunde nde en luuray sam nder ƴawe, nde en luura en fufu Allah on tagi kuje pat ɗo ka luural wala. woodi goɗɗo wanginta wiyata na Allah tagi, ɗo kase dundaro irin fir'auna wi ana rabbukumul ala, ɗum yan mere. ko moyjo wato andi Allah on tagi kuje pat ɗo ka luural wala, ni noyi a rewirta goɗɗum kadi nda tagowo, na wala no a rewira mo tagay kadi. Muhammadu yeccima bo Allah go on deweteɗo, no o rewrete Muhammadu holli dewal go, ta woppugal kadi. ta a woppay a jogi go an ɓurduɗo, kanjum on kalima la ilaha illallah, ɓurdi kalimaji pat go, deweteɗo wala, haqiqa tan sey Allah. to Allah o kanko on tagi en, batteji ɗi a yiyata ɗo pat kanko on tagi. asama be ko woni ha mum pat kode be ɓurɗum mawnugo horre ha asama nange, to nge wangi ni kode pat mbirni, Allah on tagi nge. naam, ko woni ha duya ɗo fufu majum
ɓurɗum tilnugo ha duya ndiyam to wirni ni ngendam wala. Jawmirawo on tagi ndiyam be meɗen be koɗɗumejum. To ko andi hunde fof Allah seni ɗon tagi. Yo tagowo ɗo kankon dewete no rewrete o neli goɗɗo biyeteɗo, goɗɗo na malaikajo, biyeteɗo Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ɓurna ɗo takle. O holli en no Allah rewrete. Rewgo ɗo ɗowtango Allah no o yiɗi. To a waɗi ka a laati giɗaɗo Allah, to a waɗay bo a woppake no Allah yiɗirtama. O yecci en pat a juulana hunde wonde feere a yankinan ha a juulata ɗo ɗum yankinango Allah, torugo mo ha o hisne, ha o hokke kisndam ha lahira be duya fuu. yader ƴawo julɗo Allah wona mo ɓurima andal ha ɗume, ha andugo Allah on nadata aljanna, Allah on hisnata yite lahira. Non kuje luttuɗe pat mawɗe be pamare fuu Allah on hokkata. Ko a yi goɗɗo hokkima pat o wawni goɗɗo hunde man, diga aɗo tora mo ni a andi kanko fuu Allah wawni mo on, a tori mo suleyre, Allah wawni mo ha o hokke. A tori mo ha o eftanama dongal ma, Allah wawni mo on ha o eftanama. Amma ko o wawata a tori mo a wiya ha o hokke, kanjum kam ɗum je Allah ko ɓi adama wawata, to a tori ɗum je Allah. ñeddu ɗum ha yimɓe, goɗɗo wa dara ha yeeso goɗɗo maynoɗo jeyaɗo Allah salihijo, yimɓe ɗo wiya o walojo, ko woni ɓe mbiyata ɗo ɓe yi kuuɗe ma ko boɗɗe, a wara a dara a weeɗa juuɗe ma a silminimo banno goɗɗo silminirta wa toon mayiɗo, nden a toramo kanko on o hokke. O mayiɗo bo walojo Allah no o hokkirtama, o mayi, o geeto ma wala o hokkirama aljanna. ɗo ɗuɗɗum ɗo waɗa noon. Goɗɗo mayiɗo salihijo, yimɓe pat ɗo waɗi iitiga adu o kam tammanteɗo natugo aljanna, jeyaɗo Allah salihijo walojo. Nden a wara a juuri habrire mako bo habrire juurirte. Juurugo habrire siptindiran ɓi adama lahira. A yiyan oɗo ɗon no hadduya o wona oɗon nder habrire mako. Naam, a waɗi salatu, wato a do'ananmo, Allah ɓeddan mo daraja mako ha lahira, Allah hisnumo ko hulete fo lahira. Ɗon a do'animo, a ɗaɓɓanimo ngufran, ɓawo ɗon sai a toramo kadi. Hanka a wiya ndikka a toramo o hokkama ka an nayima famɗi, heɓa nayima ɓedda. Naam, jawdi ma famɗi, irin man ɗon ha yimɓe. Malla bo a ta'anama aljanna seɗɗa, no ɗum warata nana nder bawɗe mako. ɗo to a sendiray ko a torata Allah be ko a torata takle, a anda tawhidi mawɗum. Tawhidi ka pat du'a'u ɗo ɗume, ɗum yankugo. Jotta en dari ha en daran en juula jotta ɗo liman ardo en pat en yankinana Allah, en tora Allah. Allah seni ɗo yaafo en ko en wonni, yido en fadda en ha ko o yiɗa, naada en aljanna, hokka en timmode wonde. ɗume on iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. En ɗo sarrahani en pat Allah on en rewata, kanko on en wallitirta. nder ƴaw julɓe Allah, mi ɗuɗɗinani on haala ɗuɗka ka on andi, amma yo waaju no wayi ɗo ɗum siftinirgo goɗɗo ko andino, na yeccugo ko anda. Useni en kaɓu be fodde bawɗe men be dabare man tan, tokken Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ha ko o wanginani en diina Allah. En kaɗa bo dow ton ta en wiya en yiɗi o masine en ɓeddan goɗɗum feere ko o wanginay. ɗo on modiɓɓe kadi Muhammadu wanginay hunde wan en ɓeddan en yiɗi Muhammadu, kay yiide men ka haɗa tokkugo ko o wi. yiide Allah bo haɗa ha tokkugo Muhammadu. no Allah wimo, o wi qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. to en giɗi ha Allah yiɗa en tokka ɓurnaɗo takle Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama, keɓen belen Allah yaafo en, suuro en, yaafu modiɓɓe meɗen, naadu en aljanna, tokkin en ko Allah yiɗi, daynu en har ko haɗi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala ali Ibrahima innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.